Allah fine mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi wiyoɓe wimami ɓiɓɓe fulɓe wonkere enda wonɓe Sénégal hay wonɓe enda wonɓe Afrique hay wonɓe waala fendu en jetti Allah juulen nulaɗo makko Muhammadou sallallahu alaihi wasallam Mouhamadou Badji Aminata Abdoulaye koɗo nabaɓe koɗo gila hunde wodani kala ko wodi sababu nde godal muɗum en jetti jignaɓe nene e baba wonɓe sabiɓe godal men o duna hande ina hawri e ɗiɗi nayi biru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi taw ko ñalawma hoore bir bandiraɓe ina paami e kala saaha e wo ñalawma ko pulaar wi dawal men hande pulaar wi so sagata remani ha nangue mutima tenko ha lewru yana pulaar wi so mallol sanci jubbol tinde yabani hoɗɗudu so jomum hulani jaboto pulaar wi mo heppi arsuki mum wujjoyta pulaar wi gawri e ñebbe puddi pulaar wi ɗemgal e miiji koddi kon ina kaaba saha e saha fof pulaar wi hakkille somda koye langere pulaar wi so gacci natti ko wurda weera musidɗo mon Basirou Ba gorko mbo gurel bokki mala nguro nayi fagganago jamgo anda jode ɗum min kono ceene baljol to tabade fuɗo hoɗo beele boli saro leɗɗe mbitelade ko noon jamalla fine mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi wiyoɓe wimami ɓiɓɓe fulɓe wonkere enda wonɓe Sénégal hay wonɓe enda wonɓe Afrique hay wonɓe waala fendu en jetti Allah juulen